Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaɓoɓe pulara arab on caminama on jurama on yaganama Allah moƴƴere mai kala ɗo woni ene wandir salminama ayo hande garane windande meɗen addarsul al awwal aywa taw kaye defte arabete jangirteɗe programme sénégal الدرس الأول يقول الذهاب إلى المدرسة جهقل ددل الذهاب إلى المدرسة جهقل ددل سأجي إن هنغل ما يهنا سكا غورك سكا دب موني كالا إنا وامبي ساك مودو إنا تابو فادي ددل بنغني الأول إباي paydu dal sa ƴeewi e ɓen ɗo hen kam fof ɗiɗo ɓe ɓen ɗon min fof ene ƴetti sak muɗum sa ƴeewi less bindol ngol ɗo winda alzahabu ila al madrasati ɗo bindol kakowol ngol werto ɗum woni alzahabu ila al madrasati yaade duɗal joni o wi samba تلميذ يذهب إلى المدرسة ويسمى كنوك المودو غنداغ جوهو إيكول سامبا تلميذ يذهب إلى المدرسة سامبا تلميذ كو المود يذهب من يها إلى المدرسة فيودي dudal ɓe kanko omo yaha école kulla subaka fof mo o fini o yahat dudal maa ukhtihi kumba wondude e baniko debbo kumba kanko e kumba subaka fof moɓe pini ko moɓe jaha école sa ƴeewi less on ɗon waɗi samba samba waɗi kadi tilmidun waɗi kadi kumba waɗi kadi tilmidatun waɗi kadi samba samba kadi ɗo ko gorko sa ƴeewi sakketo gasira ko ba dewɗe heno ko tilmidun almud mbira samba tilmidun samba ko almud gorko sawi kumba tilmidatun kumba ko almuda debbo samba ko helmer ko inde neɗɗo kumba ko inde neɗɗo aywa yadhhabu ene yaha samba yadhhabu samba nani yaha baba yadhhabu baba nani yaha sa yiɗi wiide kaari nani yaha a haala inde nde tan mbiya ɗum yadhhabu fi'lu mudari samba yadhhabu walla baba yadhhabu hammadi yadhhabu paate yadhhabu aywa joni o wi samba kumba yadhhabu samba ko inde kumba ko inde yadhhabu ko gollal woni nani yaha joni woni ke jangindem ɗo holno bindol windirte ay ɗo waɗi ba ɗo kadi waɗi ɗo ba ɗo kadi waɗi ɗo ba ay oɗo ba ko ngam so tawi koko sakkiti aywa o ba windirte ɗo kadi so tawi koko sakkiti walla koko lombi ha joni o ba windirte ba gonɗo ɗo kadi ha joni koko sakkiti ɗiɗo bawoji fof ko bawoji cakkitiɗi goni ɗo wadde ba si sakkiti ko dani windirte aywa joni sa ƴeewi ɗeɗo laañi tati min fof ene joofi hen e ba goto ɗeɗo laañi jafoɗon min fof nani hen joofi e ba goto sa ƴeewi ba gonɗo dow on ba masira ko portal dow woni fatha ba gonɗo hakkude on masira ko kasra woni less ba cakkitiɗo on masira ko damma waɗi mbiya abu kadi ɗo mbiyata ko ba
ɗimmijo mbi'a bi, tataɓijo mbi'a bu. So a ƴeewi ɗo hen mo waɗanma ɗon ba, so a ɓeydi hen alif wona baa, ba so a ɓeydi hen alif wona baa. Wadde firti ko ba sei ko fatha masira. So tawi aɗa fooɗa foɗirta ɗum ko alif. Baa so a ɓeydi hen alif wona baa, ay ba wanan ka fooɗi. O wi bi so a ɓeydi hen ya wona bii, bi sei ko less masira kasra. Wadde so tawi aɗa fooɗa foɗirta ko ya, ya mbatta hen ngam mbawa ɗum fodde. Bu so tawi aɗa fooɗa mbatta ko waw. Wadde o wiɗi bu ɓeyda hen waw wona buu, woni gonɗo less aywa buu. Wadde ba ɓeyda hen alif wona baa, bi ɓeyda hen ya wona bii, bu ɓeyda hen waw wona buu. Ay ɗo jiida tan e wiide ba bi bu. Ay ba bi bu ala fof ko fooɗi ɗum. Si noon a yiɗi fodde, a yiɗi wiide baa, a waɗat ba ɓeyda hen alif wona baa. A yiɗi wiide bii, a ɓeydat hen ya wona bii, wona fooɗi. A yiɗi wiide buu, a ƴettat waw ɓeyda hen, a ƴettat ba ɓeyda hen waw wona buu. Ngal sang wona a fooɗi ɗum. Joni si eɗen janga ɗeɗo mbiyen buuba, buuba. Ayi sa ƴeewi ɗon ɗeɗo kelme buuba nani, binta walla mbiyen bintu, badara, baaba. Ayi buuba o ko fooɗi, binta bintu fooɗani, badara hay ndiga hen fooɗani, baaba ko fooɗi alif o nan ɗon fooɗi, baara ko fooɗi alif nan ɗon fooɗi, ba o fooɗira alif. Abii ɗum kadi koko fooɗi, kitaabii ay bi o kadi koko fooɗi, kutubun koko fooɗi. Bintun tilmisatun, badara tilmisun, kataba buuba darsahu, kitaabi maa baara. So eɗen piri mbiyen buuba, buuba ko inde hono ngadirɗen. Bintu kañumne ko inde, badara ko inde. Baaba woni baaba, baara ko inde neɗɗo biyeteɗo baara. Abii non woni baaba am, sa yiɗi wiide baaba am mbiyata ko abii. Kitaabi deftere am, kitaabi deftere am. Kutubun woni defte, kutubun woni defte. Bintu tilmisun aw tilmisatun, bintu tilmisatun ko bintu ko almudo debbo. Badara tilmisun, badara ko almudo gorko. Kataba buuba darsahu, buuba windi darsu muɗum. Kitaabi maa baara, kitaabi woni ko e baara. Wadde si en jangi ɗeɗo kelme en tawa woodi hen ko fooɗa, ko durtina, woodi hen ko ganduɗa durtinaka. Aywa joni so tawi ɗeɗo kelme gonɗe less o wi ko iqra. Joni ko an jangata ɗeɗo kelme ɗe ganduɗa woni ko less iqra, woni ɗeɗo baɗaɗe cadre bulaji. Aywa jon garen e tamrin. Tamarin woni ekkorde. wi adau sataran tahta kulli kalimatin fiha harful ba. Mi waɗat diidol e less kala helmere walla wawlago ganduɗa ba, alkolal ba nani hen, ko an jangata ƴeewa si wonɗo jiiɗa hen alkolal ba mbaɗa hen diidol. Aywa ekkorde ɗiɗi, woodi ekkorde ba. O wi ko ada'ul ba'a bi harakatiha makana niqat. O wi mi ƴeewat toɓɓe toɓɓe ɗe ngoni mi waɗa ɗon alkolal ba. Al ay waɗi intu, ƴeewa ba mbaɗa ɗon. Zeyna ƴeewa ba mbaɗa ɗon. A
ba mbaɗaɗo ngam wawa fodde. wadde kala fof ɗo ndi waɗi toɓɓe ari waɗɗon ba waɗɗon ba. woni ndeɗo ekkorde. ndeɗo ekkorde sa ƴeewi wonɗo waɗaka hen haydara ko toɓɓe toɓɓe tan goni ɗon, an sa ari mbatta ɗon ko ba, alkalal ba tan mbatta o hokkuma inde. sen gari ekkorde tataɓire o wi ko urattibu alkalimati l atiya fi jumlatin. won ɗeɗo kelme garoje mi yuɓɓinatɗe e nder jumla. woni ko kelme ɓole gondi ɗo e helmere tan kañum timmani jumla. wadde alay saago ƴetta ɗum nanna ɗum e woda ko madduɗa ɗum ngam wona jumla mufida. saabu helmere wotere wawa wonde jumla. jumla alay saago ko ma wonde e kelme ɗiɗi fayi dow. almadrasati aywa almadrasati ay masiri ɗum ko less. tazhabu ay ila zainab. joni ɗeɗo kelme kadi koɗe beñaɗe aywa koɗe jiɓodiraɗe. joni wonko foti hen ardade, wonko foti hen sakkade, wonko foti hen lombade. almadrasati woni école. tazhabu wonani yaha ila fewde zainab ko inde. joni so tawi a yiiɗi ɗum windude mbiyata ko almadrasatu ƴeewa holmo gardinta. mbiya zainab gardinta. mbiya ko zainab gardinta. sa ardini zainab gantan ba wiide mbaɗa zainab aywa kañum garuɗa ƴettude zainabu. après ƴetta tazhabu. après ƴetta ila no puɗɗa wadde hen almadrasati. wadde mbiya tazhabu zainabu ila madrasati. aywa si en bindi mbiyen tazhabu bindol mi sikki weɓata ɗo. aywa wadde tazhabu oɗo garoɗa ƴettude o wona woni o zainabu. tazhabu zainabu ila madrasa. sa welama kadi mbiya tazhabu zainabu ila al madrasa walla zainabu tazhabu ila al madrasa fof ko gotum. so yewi tazhabu zainabu ila al madrasa woni a waɗi ɗum jumla fi'liya. sa wi zainabu tazhabu ila al madrasa woni a waɗi ɗum jumla ismiya. aywa joni sen gari ɗo mbiye ya jangu bindol. aywa ɗo ko lil khat woni ngam ekkitade bindol. sa ƴeewi ɗo henna ɗum ko ba ɗumne kadi ko ba ɗumne kadi ko ba ɗum kadi ko ba. ɗiɗo bawuji waɗanma ɗon diide an so tawi a wawa bindol a ekkitorto hono nda noon. ɗiɗo foof ko ba. oɗo ba gadiɗo ko ngam fuɗɗorade ko ngam siigi kanko hoore makko woni gonɗo less bawo ɗimmijo. siwi ko tataɓijo siwi ko ballombiɗo. siwi ko nayyiɓijo ko ba cakkitiɗo. aywa hande ɗum woni windande meɗen. eɗen ñaaga so tawi windande waɗini on nafoore mbatton ɗum partagé. mbason nijjude kadi wadde aimé e bindande amen. assalamu aleykum wa rahmatullah.